weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to dondu ali wuri keɗele somona gijilona sadila kon waktu yoni ha to wudduru e nder galle ahmadou bayal ba eko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal remoɓe guerte ko hollirɓe mette mumen ɗum ko caggal nde laamu ngu taƴi ngu coggu ngu ɓe jaadani e mum jeeyi sababu hande o hoore jaagoɗo leydi sénégal yaɓani tonto kawlaka to leydi mauritanie fandare mum ko wawande hoore mum to banggue ndema tamoroje jaagoɗo ndema leydi holliti e nder diwan adrar maɓe jaltinen ken tolno e 16 ujunere ton taw ko tamoroje to leydi mali biftanoɗo toon to diwan mo gurel hayre kañume saret mum kala fabama par koninkoɓe leydi ndi fama arti e koreji mum to guine konakiri caggal catal tambingal sumgoji leydi ndi holliti polgo wonande général mamadi doumbouya hanki o cour suprême lawɗini o waɗi haalande makko gam erade ɓiɓɓe leydi ndi kala ko fate golle kabruji men manomen ha to nigéria min jaa toon to Ghana Guinée équatoriale mayen jaa ha toon to Burkina Faso kame RDC Congo ha toon joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaa ñoɗena kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde enɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeenno ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde joya siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba o ñalawma hande musidɗo meɗen Ali Abouba ene dañi tokara ɓi ko tokoso ɓi mawni ko ne wiye ɓi mawni ko gorko biyeteɗo Mamoudou Abouba ɓiyum gorko afo muɗum ne dañi ɓiɗɗo gorko afo on ɓiɗɗo noon inni ɗum ko musidɗo men Ali Abouba jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw nde Allah wurnata barkina bobo o on bobo kadi artoma an haali Abouba e dardema yonde fewde tabinde e nder windere nde kala eɗen duwa kadi nde jomiraɗo ɓeydanta yumma o cellala ɓeydana bobo ɓeydana baba o yaajede wurna bobo barkinamo waɗamo moƴƴo moƴƴinowo gando gandinowo galo galɗinowo bijahi nabiyil Mustafa sallllahu alayhi wa sallama gartaten koye darul haramayni sarifayni duɗala Makka e Madina ngal ganduɗa hande o ene jogui beelama mawɗo no fewi e gardugol ceerno Ahmadou Dia toon to Almadi habrude dendagal bandiraɓe julɓe kala e dendagal umma islamique e dendagal khalifaɓe diine kono kadi yiɗɓe alqouranil karim kala aɓen jogui conférence mawɗo no fewi moɓe mbaɗata ɗum ñande sappo ndu lewru janvier 2026 toon to grande mosquée de Dakar ɗum noon on beelama gonɗo hen ko aɓen jogui almuɓe jeetato taw kadi ko renɓe alqouranil karim totteteɓe ijasuji mumen to banno alqouranil karim taw kadi koye riwaji tati kala aɓe kuñi ɗum teni kadi aɓe ɗiggini ɗum no fewi ne hen kadi sappo e goho almudo ɓenne kadi ma dokke seedantagoji mumen ko fati diplomate mumen ɗum noon waɗata ko 9h30 ha faynma 14h toon to grande mosquée de Dakar ene bisma hen dendagal bandiraɓe julɓe kala e dendagal yiɗɓe alqouranil karim kala mum fedde yumma almuɓe e gardugol Aminata Guissé toon to Wendu Bosiyaɓe haɓe jogui lappol faade toon to Kay Haydi haɓe paye toon to Luksayba Gorgol ha toon to Mbahe kala ngol lappol noon ko balle ɗeɓe gowi wadde kala saaha so defde kaya ene ñammina sukaɓe almuɓe tokosɓe e saaha kala sodde comci e paɗe kono ne kadi ne holtina sukaɓe kame dague e ko nandi hen kala ngol lawol no ɓe cuuɓi ko yaade toon to Luksayba Gorgol e ballal wonande musidɗo mabɓe ceerno mabɓe guiɗo mabɓe ceerno Ibrahima Saydou Kane mo ganduɗa kañum heewi wajade ni e ngolɗon ɓoggol e kala saaha soɓe giwi toon ñande nogas e tati nduleru janvier maɓe jaa toon to Mbahe taw kadi koto galle Amadou Guissé maɓe jindi toon e khalifaɓe diine wuuro ngo ha tente almaɓe ko wayno almami ceerno Mamadou Sy kono kadi almami ceerno Yahya Dia toon to Mbahe kono kadi soɓe gaari ha to Kay Haydi maɓe jaa to khalifa o
woni ceerno alhaji ahmad tidiane mamma siley ba ɗon ɗo kay haydi ɗo hen gartaten koye kumpital men ɗemngala pular to leydi ndi sénégal remoɓe guerte hewɓe kay ko holliɓe metti mumen gam salade yeyde coggu ngu laamu ngu rokki ngu ɓe kolliti ɗum ne famɗani ɓe no feewi jeyino sababu noon kamɓe remoɓe guerte ɓe haaɓe gulliti ni wonande kay oɗo sa ala kala ko yeehi e gueɗe mabɓe kala ene catti no feewi wonande dukoli mabɓe e mette mabɓe kala hande o noon wonande hoore jagguɗo leydi sénégal ousmane sonko jaɓɓama toon to kawlaka gam hoccodirde ɓen remoɓe yiilade peeje ɓurɗe raɓɓidde beele kadi laamu ngu ene wawa sodde guerte mabɓe taw kadi kamɓene taw ɓe pertata hen kono kadi taw laamu ngu kañumne pertata hen haydara jagorɗo jangde tonde mo leydi sénégal waɗi haalande mum ɗum ko caggal ɗe balɗe kala nde tuuma woni enseignant ji taw ko jangde towde wittoji tudduɗal jaaɓi ha teddingal sénégal ene mbaɗa recruté woni ƴetta e suuɗayru ene jangguina toon to Guinée taw kadi hay goto tinani ko fate banggue laamu ngu ɓen noon koɓe 59 kamɓe kala ɓe kettinama ɓe gandama jagoɗon holliti ko suwat tan ɓe cuuɓo jangguinoɗe caggal leydi mabɓe walla tan ɓe gonɗina jangguinde leydi mabɓe taw wona aɓe cuuɗo aɓe jangguinoya banggueji goɗɗi taw kadi état o e kala lewru ne yooɓaɓe ɗum firti noon ko wona joomum yiɗande leydi muɗum yooɓe cuuɓo hen tan gueɗel gotel nguel gueɗel ɓe dokke ɓe mbaɗa ɗum taw kadi hokkata hen caɗele haydara finoɓe toon to Saint Louis ha tendi toon to ɗemgal maayo hango ngo ndar gueeƴa to wiyete Gohombadia ɓe jalte deƴƴere mabɓe erima laamu leydi sénégal nde wata kay faabadeɓe kamɓe awoɓe wonɓe toon mbiyaɓe tampi no feewi e kala saha koɓe forlaɓe ɗum ko caggal wonande patrouille mo leydi Mauritanie ne arani haade ɓe nadde keerol leydi sénégal ɓe kolliti ko caɗele mawɗe ɓe jogui toon e kala saha ɓen ko ridduɓeɓe ɗum noon ɓe erima laamu leydi sénégal nde wawata walludeɓe saabu ɗeɗo gueɗe hayso woni guesa gaz ene toon kam ɗeɗo gueɗe kamɓe ɓe gowani ɗum hay seeɗa kunala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu monsieur Mohameda Bamba Cissé waɗi haalande mum hakkude makko e police e gendarmerie yiddemo kay wonde kala événement baɗɗo e sénégal caggal sukaɓe ne coomo e nder muɗum ene kollira weltare men taw ko bandiji goni ɗon ene jaaha ne jana e galleji ene jana yimɓe ene jana e motoje kame autoji taw ne jogui jasiji e laaɓiji e gueɗe ɗeɗoɗe e gueɗe gañoɗe kala beele gonta hen bandiyagal taw coomi koye nder welnere ko wayno so tawi lamba waɗi woodi gañiɗo ene deɗɗal sukaɓe ene jaaha ene gulla ne kollira ene belti taw ko bandiji coomi ɗon ene jana yimɓe ɗen gueɗe kala welnere wawde wadde police e gendarmerie ne mbawata kay yiide kala diɗɗal kollirgal weltare nde fusata ɗum ɓen sukaɓe mbawa jaggede ndewne lawola sénégal naɓe finoɓe toon to Maroc ene gone sunare mawde no fewi ɗum ko caggal ñande aset jawtuɗɗo hen o wonande kay ɓen sénégal naɓe wonnoɓe lawol iwde toon to Rabat ene payi toon to Tanger ko oto mabɓe yani hen goto noon ko debbo étudiante taw ko biyetenoɗo Aïda Faye Samba ko on wasi en fittanum tato heddiɓe noon en tawi suudu safara goto e mabɓe noon ne wone koma tampere mawde no fewi jayde weltare TV en neldaɓe duwaw kamɓe e kanko mayiɗo nde jomiraɗo yurmotomo yaafoma gañiɓe nde cellata garta e golleji mumen kala gartaten koko fate banggue majjere ken tolno hande e lewru ɓe jiyani ɓesguji mabɓe kala kamɓe finaɓe toon to Fass Boye ene tawe e nder département mo Tivaouane finaɓe toon to Daaro Khoudoss ha fayenma kay toon to Daaru Ndiaye Diogo ɓe finoɓe toon kala kolliti oɗo saaha kulhuli mabɓe ne ɓeydo mawnude ɓe natti ñamde ni ɗanade ni yarde goto mabɓe kala ɓerde mum nana dari ɗum ko caggal nde sukaɓe mabɓe ƴetti laana taw ko laana ndiyam fati toon to Espagne guila tan 2 décembre 2025 lewru mayɗo reno ndo hande waɗi hitande koɓe nani kabaru ɓiɓɓe mabɓe hen debbo goto holliti sukaɓe mum nayo jeehi hen babiraɗo goto holliti ko sukaɓe mum joyo woni jolɓe kan lana ha ɗo hen ɓe ganda ɓen to tawete beele ko yooliɓe walla ko naggaɓe ɗo mbawi wonde kala aɓe eri laamu leydi sénégal nde wawata fabadeɓe taw koye dow oɗon sifa hande o subaka jayɗeli kew leydi sénégal garti ko fate banggue autoji garɗuɗi baɗɗi fayida taw ko luxi totta ɗum yogay sarɗiyankoɓe sur saɗeji leydi sénégal ha hande o noon ala kala ko laaɓi hen ha tenti noon to banggue gardiɗo suudu sarɗiyeji leydi ndi ko ene tolno 60 jeegom oto para dow mo ganduɗa
taw ko ngarduɗo no feewi ɗum woni ko yetti ɓen sarɗiyankoɓe fuɗɗi feccede mumen kono noon ha ɗo henna gardiɗo suudu seeɗi ndu haydara haalani hen ceerno Alassane Sall ko sarɗiyanke arte hollide yo laɓɓitine no feewi ande to sooda ko sooda e hoɗo iwi holno yaari saabu won jaydenke haalno hen nanga wedda e nder kasso garten koye jamma welnere mayirɗe hitande ñande 31 décembre dañi sukaɓe maɓe gon hedde jeenayo kamɓe kala luuno appartement goto toon to liberté 5 gam wadde toon welnere mabɓe ɓe kutori toon noon drogue mawɗo no feewi on drogue noon saabima hen suka goto ha wasi fittade muɗum ɗon e ɗon procureur ɓattiɗo tribunal de Dakar yamiri o topsi waɗe ɓandu makko heddiɓe noon naggama o saaha nana mbaɗa garde à vue loskoji ene jokke oɗona sifa Amadou Mame Diop eɗen gandi kam wonno jagorɗo kam wonno wonande gardiɗo sur sarɗiji ɗo leydi Sénégal hanki o yewtere makko hakkude makko e jande L'Obs o arti e yañade caɗele leydi ndi no joguirani ala kala ko feewi en haydara to banggue luwasa ko mbino waɓe gustoɓe gustani to banggue ndiyam courant ɗe gueɗe kala ko cattuɗe no feewi ko waɗa ɗum ko banggue guura leydi ndi haalis circulta ko waɗa ɗum ko kadi kasdi to banggue wonande caution ne séri ha maayi o arti e wiide ndi no joguirani so yarini fewani ɓoyata kamɓe maɓe garta e lefol laamu Abbas Fall noon maire wuuro Dakar jabtimamo no feewi holliti o boutique mo kalata hande o ɗaccuɗon ɗon ko leɗɗe ɓole ten mbiyon yon keeɓe hen résultat labɗo ceera PDS mo Karim Wade hanki o holliri o saaha moɓodiral manggal no feewi gam rendide kono mum heɓanade sumgoji hitande ujuna ɗe nogas e jeenayyi o holliti maɓe ɓeydu darde no feewi kala kay neɗɗo mabɓe to woni e nder département ji ɗi Sénégal kala maɓe gummin golle mabɓe haaɓe mbawa tigui kamɓene hebde fandare nde ɓe jiiɗi hebde nde ɗum noon ko heɓanade sumgoji taw kadi ko sumgoji tijjaɗi wonande tan ɗo henna e nogas e jeenayyi walla mbiyen 2029 hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi so haaji jomiraɗo o. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. sen giwi to leydi ndi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo rewɓe e sukaɓe e rima jinnaɓe nde gonata yimɓe responsable en nde ndenata ɓiɓɓe mumen kala guila e golle ha e booli ha e wonayde nokkuji wona tan ya won jinnaɗo ɓiyema fina anda ɗo yahata anda ɗo ñallata ni ɗo hirata kala ten so ya majji ko an wonata hoore kay wayde e balle kammi lahna ten tawa e nani ɓiya a renanin haydara kanko ona Sofia intaha wo holliti ko hande tigui wonno délai gam umminde ko fati banggue patrouille campagne ittude sukaɓe yoga e golle tenti noon suya woni gueeƴe ɗon ha 8h subaka hayso goto kay yiiɗaka yiyede booli ni e nokkuji kala foti wonde koye nder galleji ɗi kala kay mo opération nangui hen jomum koko rewnete lawol ni an jinnaɗo ko nande ɗeɗon gueɗe kala muɗuma jagorɗo ndema leydi Mauritanie o holliti o saaha Mauritanie himmirande ko wawande hoore mum to banggue tamoroje nde tawno tamaro ene jiiya so lewru korka ari walla e kala saaha enen ko ɓuuri wawde hutorade no feewi ɗum jeeyi sabab ɓeydugol guese mum guila e leɗɗe mum ha e goɗɗuma beele Mauritanie wawana hoore mum taw koye dow on fannu to banggue Adrar ken tolno e 16 ton taw ko tamoroje nde hitande woni koɓe ɗamini soñje hen 650 ton iwi koye zone goɗɗo wi Bamba Wuldo Moulay Amar o holliti maɓɓeydi hen darde mabɓe no feewi taw kadi nden darde ma ɓuuri wawde yencinande leydi ndi Mauritanie to banggue hectare uji kami diƴƴe ha ndema kan wawa yarude yeeso union nationale des étudiants université Mauritanie moɓodiri gam erade seppo hollirde mette mabɓe wonande bourse uji mabɓe kala koko leeli no feewi gam yoɓede kamɓe syndicat mabɓe kolliti ɗum noon ko yeeso bâtiment université mo Nouakchott Mauritanie Algérie jungo e jungo gam ɓeydude heblo hakkude dadiyankoɓe to banggue police ɓe leydi Mauritanie kame police ɓe leydi Algérie ɗum noon ko jillu chef de police mo leydi Mauritanie tawoyde chef de police mo leydi Algérie gam ɓeydude humpito hakkude leyɗele kala gam jokkodiri to banggue heblo kame jokkodiral ngardugol haɓade gueɗe siyagal e yahoɓe ne dongna yoga e gueɗe
kadade e nder leyɗele maɓɓe kala yoga e partiji leydi Mauritanie taw ko partiji politique o sahane keɓano ngam jonde kay alhamisa paaɗo o joɗodade e hoorejo leydi Mauritanie no wiruno walande kañal jeetati ɗure hen lewru mawo joɗodo kono ne kadi e capanɗe nayo neɗɗo taw ko kettinaɗo to banggue lunda ngo capanɗe nayo hettinaɓe taw kadi koye landa laamu ngu kamɓe kala ɓe jooɗoɗo yewtidde ko fate caɗele leydi ndi gam heɓanade dialogue kaldigal gendi leydi ndi kono ɗum ko noon yoga e partiji politique jonnani hay seeɗa hutorade doole États-Unis d'Amérique faade toon to Venezuela haaɓe kay ƴetti hen horejo leydi Venezuela biyeteɗo Madura biyeteɗo wonande Nicolas Maduro mo ganduɗa hande taweteɗo toon to New York e juuɗe américain ena to leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie o erima wonande autorité ji leydi Yémen nde juɓɓinta conférence mawɗo no feewi beele jaam ne arta e ndi leydi ngam wallodirde e alliéji ko wayno Riyad e ko nandi hen ngam teskede o saaha Yémen woni koye kaya mbeya musɗo no feewi police mo Mauritanie noksoɓe kolliti ɓe nangi yimɓe jeegom ɓen jeegomo kala noon joofa peɗeli koye wadde ɗumen trafic ko fate drogue kono kamɓe kala ɓe jeeyaka e nder leydi ndi Mauritanie ɓe nanguira ko capanɗe jeegom kilo taw koye huuɗo bonko hakkude muɗum e drogue oɗo saaha noon ɓe mbaɗama garde à vue ngam wonande luskoji mbawa waɗede mabɓe jeheten ko ton to kay hayɗi gendarme national holliti subaka altina hande ko joya lewru janvier 2026 ɓe nangi sagata gorko gonɗo e saret taw kadi saret o fooɗa ɗum ko puccu hedde banggue Luxembourg 1 ɓe nanguirimo noon wonande kay ko sangara kewɗo no feewi kamɓe wonde cannabis oɗo saaha noon loskoji ene jokki e makko no wiiri jayinde may garto e oɗon kabaru ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali armée leydi Mali koninkoɓe finde famaɓe kolliti hankiyoɓe paabima goto gonnoɗo e saret mum tawne biftano taw kadi bifti ɗum ko ɓen joguitiɓe armée ji ɓe keptinaka ɗum noon ɓe kolliti on ɓe mbawi fabade ɗum on noon koye sara gurel hayre noon koye Nioro kono noon o wawi artirede hay koreji makko walani beele mawɗo noon finoɓe te koreji makko ha toon to Nioro kame gurel Nioro kala siftinde moon oɗo saaha patrouille mawɗo kay armée leydi Mali fama ene tawe Nioro kame diwan mum kala ha tenti noon banggue keeri leydi Mali kala ngam oɗo saaha tufadeɓe hewɓe ne kollita kay won tufotoɓe toon hewɓe walla ni won meratoɓe wadde toon gueɗe kewɗe ɗum noon wi état major général armée leydi Mali sikka so ko ɗiɗo nanga toon ɓe nanguira noon ko cañi pettoje kewɗe no fewi to kerol Herema kono taw kadi waɗɗani localité farako noon waɗɗani ngol kerol kamɓe noon ɓe jolni ɗum koye motoje mabɓe ɓe nangama o saaha ɓe tuuma kay ko yidde tigui jokkodirde e woɗɓe ɓe keptinaka kono loskoji ene jokke mabɓe taw koye dow oɗon sifa to Guinée Conakry hanki o cour suprême leydi ndi lawɗini polgu général Mamadi Doumbouya ɗum ko caggal sungoji bannoɗi nogas e jeetati lewru décembre 2025 hitande mayne nde ha ganduɗa catal toppitingal ko fate banggue wonande sungoji leydi ndi rokki polgu wonande général Mamadi Doumbouya cour suprême hanki lawɗini kala temedere wo dañi hen capanɗe jeetati jeegom piccala capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ɗum woni ko dañi hen ko kanko on général Mamadi Doumbouya hanki o noon o waɗi discours makko mawɗo no fewi o dumuna kala dande makko nanaka guila e campagne o ha e mayɓe hitande daroɗe kala ko hanki waɗi discours makko o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde garata ɓe gollo leydi mabɓe nde tawno Guinée ko leydi mabɓe kamɓe kala o holliti hay goto gañaki hay goto perdani gañi tan ko ɓiɓɓe guinenaɓe hay goto perdani hen ɗum noon wonde lundo ngo e kanko kala moni kala yo ar kamɓe fof ndendi leydi ndi ɓe golla leydi ndi ɓe jaltina leydi ndi e caɗele fandare makko tan ko ɗoftade kuule leydi ndi e yaltinde leydi ndi e caɗele ko waɗa ɗum kono roi Mouhamed Sisa ko ɗon kadi neldimo duwaw yo jogor jaam lamɓe hewɓe noon hanki jamma o wanjanama messuji kewɗi kay gam polgu ngo gañi ngo nde o jogorto ɗum jaam e kissal to Nigéria ko ene tolno e nogas e jeegomo neɗɗo
wonande kay mbasi pittali mumena ken wona sappo e nayo porté disparu woni majji ha ɗo hen jiitaka ɗum ko yologola wonande bateau e nokku biyeteɗo jeggu wa ene tawi nder état mo yubbe ɗum noon wi Mouhammeda Godje on holliti ɗum ke wona sappo e tato mbawi faabede hen nogas e jeegomo maayi hen ɓalli mumen jiita sappo e nayo majji ɓe jiita kay ɗam ndiyama sappo e tato mbawi faabede ne nguuri ɗum koye laana joolika toon to Nigéria kedoɗen ken tolno capantato neɗɗo mbasi pittal men taw koye jangu wangu e jeere nde mbiyata marché hebdomadaire walla tan mbiyana luumaji ɗiɗon e nder état du Niger waɗɗani wuro wiyetengo Demo ene taw kadi koye jeere nde ɓe mbiyata jeere Kaswana sanga 16h30 ko nden pettoje liɓa e nder nden jeere ken tolno capantato neɗɗo mbasi en pittali mumen yimɓe hewɓe noon mbawi gañade en laamu leydi ndi yo nani ngal baɗal cofngal to Niger tekkere ene luuɓa no feewi walla ne surka hakkude leydi Benin kame Niger hakkude ñame e Cotonou ɗum ko caggal nde ñame laamugo leydi Niger holliri kay wonande disnodirteɗo keeriɗo mo ambassade leydi Benin nde yaltata leydi mabɓe ɗon e balɗe ɗiɗi ɗum ko caggal konnguli ɗi o haalno wi noon ko jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Niger o wi noon biyeteɗo Saydou Imran on woni disnodirteɗo ambassade mo leydi Benin nde yaltata leydi Niger balɗe ɗiɗi kono ɗum ko noon Cotonou kañumne holliti ma dartina golle ambassade mum kala e nder leydi Niger fuɗɗoto ko hande o altina 5 lewru janvier hande o noon luural manggal ne teska hakkunde leyɗele ɗiɗi kala Union africaine ha jaltini ɓattaki men ɓe kolliti ɓe jonnani ɓe jaadani e golle ɗe Amérique waɗi toon to Venezuela ha ganduɗa kay bifti hen hooreji leydi Venezuela biyeteɗo Nicolas Maduro ɗum wonno ko jamma ɗiɗi ne jofi tati ɓe kolliti ɗum ko yaɓɓude ndimago leydi kame sarta leydi ndi kala ɓe jonanima hay seeɗa to leydi Ghana hakkude Burkina Faso ɗum ko caggal nde koñinkoɓe leydi Ghana nangi ken tolno e 17 soldaɗa Burkina naɓe taccunoɓe keerol leydi Ghana naate leydi taccunoɓe keerol mumen naate leydi Ghana seeɗa ɗum ko nokku biyeteɗo wuuro nokku mbiyata wuuro ene tawi nder diwana mo Sisalo noon ene tawi keerol hakkunde leydi Ghana kame Burkina Faso finoɓe toon hewɓe caggal ne jiworɓe ne joguide fetelaji ko ɗon kuuli kalani autorité ji leydi Ghana ko ɓen mbawi nanggudeɓe kono ɗo saaɓe ɗaccitama caggal ɓe gonno koye loyndade ɗen pelle joguitiɗe armée ji to Guinée Équatoriale hoorejo leydi ndi windi ɓattake décret ngam changude wuuro Malabo ɗo gandi Malabo kañum woni capitale Guinée Équatoriale ɗum wonno ko 3 janvier oɗo sawu holliti bata changeama wattama taw kadi ganduɗa ko wattama taw ko ganduɗa ko wiyetego Ciudad de la Paz ko noon wuuro ngo wiyete Ciudad woni wuuro ngo ko noon kadi ngo wiyete capital mabɓe o wahli ɗum o wattiri ɗum kanko on Théodore laamiɗo leydi ndi Burkina Faso jammatation ngabbuɗo no feewi toon to Wagadugu ngam tumede wone sefre koñinkoɓe yinnoɓe derguide laamu Ibrahima Traoré laaɓi leydi ndi e kala saaha ɗin kuddataji ne mere leydi ndi on jamma tati kay jofi nayyi hanki o wonande hewɓe kay finoɓe to Wagadugu Bobo Diouli so erinoma yoɓe jaltuɓe paddo on kuddata kono hay goto yaltani o saaha noon loskoji ene jokke oɗon fanno RDC Congo ken tolno e 15 taw kadi ko koninke jeeyaɓe armée Rwanda ko kañumen nanga wallidiɓe rebel M23 ɓe nanga ko toon to Nord Kivu kam Sud Kivu kala nanguiɓe ko armée leydi Congo mo RDC haala mawko noon ene ɗona paɗen koye joolam jaɓeri jeheten ko ha toon to Venezuela eɗen gandi Venezuela hande o laami leydi ndi par intérim ko gonɗo kay président cour suprême leydi ndi ko debbo o holliti maɓe jokku gollodirde États-Unis de Amérique ɗum ko caggal nde ƴiwole ɓaleji kuƴum digui digali mawɗi hakkude Venezuela kame Amérique e kala saaha Donald Trump ne gatto peɗeli so renaki ma jippinmo e golle makko ɗum woni ko waɗi jamma ɗiɗi ne jofi tati o diwni ko laaɗe makko o joori bomboje galle lamorgo ngo ɓe bifti hooreji leydi ndi kame joom suudu mum ɓe jalti ɗum leydi ndi ɓe nawi ɗum toon to États-Unis d'Amérique toon to New York hande o
kanko on Nicolas Maduro gonnoɗo hoore Venezuela jogoɗo darade e yeeso tribunal yeeso ñaawowo ɗum ngam tumede gueɗe ko fati e drogue e gueɗe kewɗe lepte e nder leydi mum kala ko wona ɗum ko noon windere nde ɓurɓen hewde jonnani ngal baɗal ngal Amérique waɗi Russie noon e rima nde ɓe ɗaccitama ko ɓuuri yawde yacade kañum e leydi Chine e Iran kala kolliti jonnani ngal baɗal ngal Donald Trump waɗi faade leydi Venezuela to banggue Venezuelan jagorɗo toppitiɗo kono leydi ndi e rima ndi yimɓe kala duttoto e golle mumena oɗo sa Amérique holliti ma ɗoftu leydi ndi ha suɓoyo hoorejo leydi taw ko ɓiɓe leydi cuɓi ɗum kono hewɓe kay qimotoɓe kolliti ala ko nawi toon Amérique so wona pétrole mo Venezuela mo ganduɗa hande o Amérique ene watti hen haqqille mum no feewi to Iran seppoji ne jokki ha joni ko fati banggue haɓade gurdam ceerɗam ɗi seppoji bannoɗi yimɓe jeegomo mbasi hen pittal min o sa yettoyima yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen temedde joyi neɗɗo nangga hen wi pelle ɗe gona pelle laamiyankoye ɗe jooɗaki e nder leydi ndi Corée du Nord Pyongyang weddima misilaji kewɗi ɗum ko hanki ale ɗo banggue maaje kaɗɗe to banggue Japon wi Séoul taw ko Corée du Sud ɓen kolliti oɗon image ɓe kolliti wonande Corée du Nord weddima to banggue Japon ne ndentina windere nde kala oɗo saaha wonande ko Corée du Nord waɗata ko e kala saaha ngol woni go omo ƴewdo misilaji makko taw koye nde hitande hesere darinde nde to leydi Syrie wonande Royaume-Uni kam e leydi France ɓe kolliti hanki ɓe mbaɗi frappe uji kewɗi no fewi e ñiɓirde l'organisation état islamique tawiteɗe nder leydi ndi ɓe kolliti ɓe teɓɓiti toon gandiji kewɗi no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena